Darsu 24, addu'a u du'a o waɗete ɗon joni ba'da tashahhudul akhir. Ɓaawo on tigi waɗi tayya sakkitoro gayni, juuli e nelaɗo gayni, du'a waɗeteɗo ɗon on non joni qabla salam ko adi on tigi salminde. Ko ɗum waɗi ɗon andi tayya sakkitoron ɗon andi no juuta ɓuri arano on ka. Ko par ce que tayya sakkitoron sa jangi ko tayyete kon fo a gayni a waɗay du'a. Allahumma ya Allah inni min a'udhu bika min molorima min adhabi jahannama immorde letteyte jahannama. Wa min adhabil qabri immorde letteyte qabr. Wa min fitnatil mahya immorde fitinaji gurdam wal mamati e mayde. Wa min sharri immorde bone fitnatil masihid dajjal. O ɗo masihu dajjalijo. Ɗon andi ɗen addi qissa o, addi histoire o njano ka tafsirul alqur'ana. Kala tawɗo heɓali feere yawgol ka alqur'ana ton humpaɗo ko hombo woni masihu dajjal, ko honno boneji makko ɗin fotata. O nodday ka 657 60 53 09, 628, même numéro, 631, même numéro. Allahumma ya Allah inni min a'udhu bika min molorima min adhabil qabri immorde lette qabru, wa a'udhu bika min molorima min fitnatil masihid dajjal, toujours o ɗo fitna masihu dajjal. Wa a'udhu bika min molorima min fitnatil mahya, immorde fitnaji koni e ɗan gurdam, wal mamati e nde mayde. Allahumma ya Allah inni min a'udhu bika min molorima minal ma'thami, immorde bakkatu, wal maghrami e ko wiyete kon nyamande. Allahumma ya Allah inni min zalamtu nafsi, mi toñi hoore am zulman kathiran, toñi ɗuɗuɗe. Allah ila mi taga heɓi ɗo, mi bonni buy. Wala yaghfiru dhunuba, yafata ko ɗi bakkatuji illa anta siwana an. Faghfir li, mi torike ma yafalan, maghfiratan, yafa fuye min indika immorde kama warhamni yurmeɗa lan. Innaka an Allah antal ghafurur rahim. Kawni yafotoɗo yurmeteɗo. Musidɓe julɓe, si tawi goɗɗo no juulude wakutuji ɗi no duwa juulirede non, himo jangude ɗi du'aji wonaɗi ɗi adduɗen ɗo ka tayya e ka ruku'u e ka sujudu. Musidɓe julɓe, est ce que o ɗo wawa heddorde e bakkatu? O wata heddorde e bakkatu. Ndaare jeejugol Allah, ndaare yurminkinare. Kono ko heɓata en, en ala julde régulièrement. Juulayɓe ɓen e meɗen ala jangude ɗi ɗo du'aji. Bere jangayɓe ɓen du'aji ɗin haray ɓe jangude hara yankinare. Ala no jangude, no juulude, no tayade, no ngama ngama naade, waɗa hakkille mum e mum yankinaki. C'est comment? Kono no wawirta? Haray wawata. Allahumma ya Allah, ighfir li, ya falamma qaddamtu, kala ko mi ardini, wa ma akhartu, e kala ko mi nettini, wa ma asrartu, kala ko mi suuɗi, wa ma alantu, kala ko mi feññini, wa ma asraftu, kala ko mi feƴƴintini, wa ma anta a'lamu bih, e konko tawata an Allah hiɗa andi e muɗum min ni immorde e an tawa min mi anda. Ya falan ɗum ɗo fop. Antal muqaddimu wa antal muakhiru. Ka woni arano, ka woni sakkitoro. La ilaha illa anta. Allahumma ya Allah inni wallan ala dhikrika, e dow jantagol inde ma, mi wona jantotoɗo inde ma, wa shukrika, e jarnugol ma nemaji maɗa ɗi, wa husna ibadatika, e moƴƴingol dewal ma ngal. Allah wallan mi wawa ɗum ɗo. Ɗum ɗo fop ko du'a addeteɗo ɓawo tayya on gasi ɗo yo salmine. Allahumma ya Allah inni min a'udhu bika, mi molorima minal bukhli, immorde nguddan, sabu musidɓe julɓe, ko wiyete ko nguddan ko hunde tanare, ko hunde nambara. Acce mi firana on ko wiyete bukhli ɗo nani. Mi firanay on ba on, mi firana on akh on, mi firana on la on. Jomiraɓe gande ɓe wi ko wiyete kon bukhul, mi mana nguddan. Ɓe wi ba on wo ko ba'irun, ko mbabba. Kha on ko khalidun finnar, ko luttoyimba ka nder yiite. Laamu on ko la'natullahi alay. Bi mana ko wiyete ko nguddo bakhil. Nokku go ko bakhil, hara yatoɓe no woni hakkunde kha on e la on. On yaɗon ko ya'isun min rahmatillahi. Ko taƴiɗo yurmende Allah nde, haray ko non ya on firirte. Ɗum ɗo wiyete bakhil. Bakhil ko mbabba luttayimba e nder yiite, taƴiba yurmende Allah nden, ba kuddi Allah woni e hoore mum. Ko ɗum wiyete firo nguddo. Acce nguddan. Woni okkoɓe, woni fontiɓe jungo. Kono yo ko ƴettata seeɗa okkora ɗimmojo ma, ɗum ɗoytata jawdi ma, ya akhi. Wa a'udhu bika, mi molorima minal jubni, morde kulol reedu. Yi'a goɗɗo no suti jawdi ma, ma no suti ɓeygure ma, ma no suti diina ma kan hula reedu. Haɗi wakkiloɗamo. Sa warima ko bandi warɗa, hay so tawi ko juulowo hoora. Mo sutani ke teddungal ma ngal e hoore toñe jawdi ma ndin, a warimo ko bandi warɗa, a mara bakkat ko baraji marɗa. Sa dartike mo o warima e nder muɗum kadi ko a yanɗo shahidi. Ba fo e mum ko a mayowo, haɗi wakkiloɗa. Selengol kulol reedu, ndare ha ka ɓitta ɗen, ha ka zera ɗen. Hi? Ay e goɗɗo no arda e weduru tawa ma ka butiki ma, ma ka suudu ma, o hulɓine ɗon, o goƴo gaƴanno ma ɗon, ma o arda e kaafa hum, ma laɓum harana hay finkaari, o goƴo gaƴanno ma ɗon, ha o lanna moɓude ko naɓa, moɓude ko marɗa fuu o naɓa. Fi honɗum? Nelaaɗo molotono Allah e Allah danduɓe kulol reedu. Wa a'udhu bika, mi molorima min an arudda, dinde mi ruttete ila ardalil umuri, ka ɓuri jasude e gurdam. Enen noon ko en yelatoɓe wurugol haa ta koyo yaltine liile, jinge, naade.